Jam e kisa woni e meɗen, musidɓe tedduɓe. Mi salmini on, mi salmini kala wonɗo e ndaarude nguu ɗowlu ɗo. Haray hiɗen artude e jannde men nden. Haray ko musidɗo mon on Kola Pullo wonɗo Lisbon, Portugal. Yaafoto, haray hannde hiɗen janngude fiinande e, e. On yii goy fii on, on yii heddiyankon kun dow no pooɗi i on. Hin ko kun ɗo tigi pooɗata ɗe, amma si heddiɗe fof kadi hara sina a on, a on tawaaka ton. Fiinande e, e, e njano, e tosoko. Jooni non, wano anndirɗon non, ɗum ɗo buy meɗen annda innde muɗum. Ɗum ɗo men. Jooni ɗiɗo ɗiɗi, ka honno ka ɗowlu ngol lannoyta ɗon, mi wowlay innde mum nden, si Allah jaɓi. Kono janngen tawo. Haray oɗo ko numéro on fii ka WhatsApp, faalaaɗo ɓeyditude ton jannga to wo, walla faalaaɗo lanndaade. Haray arten e jannde men nden. E, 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 e. On heddiyankon kun no dow, hino pooɗi. Ko kun woni heddiyankon. Ko kanko woni ɗo o ka waɗa ɗo ko. En, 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 en. Eda, ella, emba, eɓɓa, eela, eemo, eena, eera, eesa, eɓɓoore, edda, en, eɗen, eedere, eedere, efta, egga, ekkito, ekko, eggi, elko, elol, endu, enen, enɗan, ewnaangu, ewnaango, ewnaango, etaare, eggi, etiri, etirgal, malaaɗo, maleyaangal, eggi, no, naɓude, nagge, wakko, ngen, ka, luumo, maleyaa, baaɗiraaho, eggi, on, neldii mo, ewnorgal, Android, Android. Haray o eggi ɗo ko innde goɗɗo. Eggi o ɗo ko innde goɗɗo. Jooni noon, toujours hiɗo yiwde ɗo sattinir kun ɗo ka ƴi'e. Kun ko poccal tun, ko ciifun tun. Pooɗir kun, mi mase heddiɗen fof harana on ko kanko ni heddiyanko hunkun. E sifa ko waytata wano ni. Toujours no jillondiri e majuscule e minuscule. Ɗum woni honno alkule njane e alkule cewɗe. Horkule e leskule. Ko noon wiyetee, horkule e leskule. Ɗum woni majuscule e minuscule. Jooni noon arten e innde nde huunde ɗo. Ɗo no woodi nokkel buy ka ɗum alaa, no woodi kadi ka woni. Haray noon ɗum ɗo, kun kullun ɗo no kun innetee, ko eleldu. Eleldu, ko ɗum kun kullun ɗo wiyetee, mo anndaano ko noon ko wiyetee Pular. Ɗo ɗo, nga'al o talifon ɗo, talifon suudu. O ɗo ko honno o wiyetee enen e haala Pular ka? Ewnorgal. Ɗon anndi mi wi'i noon to talifon hun, portable on, ɗum woni talifon, ɗum a honno tosokoy, tosoki ɗin, hara ko talifon yooɓeteeɗi ɗin, talifonji yooɓeteeɗi ɗin, ɗon mi wi'i noon ɗi ton ewnor kun. Ɗo noon ko talifon suudu ni, walla talifon biro, ɗum ɗo ko ewnorgal. Haray ko yon senndindir, maanditoɗon. Janngen ɗemngal men ngal, janngiren binndi men ɗin, haa waawen ɓantaade yaara yeeso. Awa, ko siɗɗo mon on Kola Pullo, jam e kisa woni e men.